weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to jaabali duɓe to beeli cowi to Sinthiane Sinthiou dañɓe to Thienella sahoɓe to Dara Halayɓe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Mamoudou Waddou to cité Asegna Yeumbeul Dakar ha to galle ceerno Madani Talla to Dakar ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie gendarmerie nationale ɓe nangui capanɗe nayo saggata ɗannatnoɓe ɗanne suuɗaru jinanga tigui ko yinnoɓe faade wuuro Nouadhibou to leydi Sénégal fedde union européenne rokkiri ballal matériel taw fayi koye direction des PAF woni police des frontières woni tigui police de l'air des frontières ɓe leydi Sénégal ballal ngal jaaru mumen e qime ha 6 milliards 500 millions francs CFA taw ko matériel to leydi Mali aljuma hanki o ko auto militaire uji ɓe hinde fama woni forces armées malienne kañum tigui yabbi e pitol bombo tufanoɗe dow lawol mabɓe sara wuuro witengo boni to leydi Burkina Faso fodde kene wona joni million e piccal 3 woni 1,3 million neɗɗo ko fuɗɗi dogde galleji mumen e région ngaji mumen bone pelle ceɓɓitiɗi e janguji baɗoji e kala saaha e nder leydi e bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen. Musique.com koto aynaɓe fulɓe cari aynaɓe ko ɓattake langal ummorade e Idrissa Diallo. Idriss Diallo tawateɗo e nder falde saaha datu leydi Sénégal ene waɗi langal makko faade dendagal julɓe e faade dendagal pulagu e dendagal aynaɓe kala e dendagal falde saaha datu kala wonde omo majjira 4 holsere nayi ɗi majjirimo ko ñande alarba no gasi goo lewru morso gonɗen woni ñande julde taske nde ɗi majjirimo ko sara gurel mabɓe to wiyete wicci ɗi majjirimo ko sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe ɗi lawirimo way kono annama hendu ni ɗay ɗi laawi ɗi majjirimo ɗi naati e ladde nayi ɗi noon kanji nayi ɗi kanji kolceɗe kala o holliri kanji kolceɗe kala koɗi coyi daneji eɗi mbaɗi noon gaari coyri e mboɗeri hen kolceno gasa ko kaabi eɗi mbaɗi kadi kala haldi coyri kibiri gallaɗi hen kolce joyi ko gayya remoji jaaroji duuɓi joyi fayi duuɓi jeegom hen gaari gotiri ko nayiri mbunari ene mbaɗi kadi gaari daniri abbitidi ene mbaɗi kadi hen gaari gotiri mbiɗen ko nayiri mbunari ene waɗi kadi gaari daniri abbitidi e mayri eɗi mbaɗi biiji joyi e ñalbi ƴaaki joyi jibinaɗi rawane eɗi gondi kadi e ñalbi tati ɓesnaɗi hitandi hikka de e ñalbi ɗiɗi tokosi boɗeji e gaari daniri fof so hawri e fof so renti hawra 4 holsere ko ɗum woni ko majjira ɗiɗi jaadi kadi e mola mbabba noon koye majjinede no ɗi hewani seftude e majji dendagal kolceɗe kala noon to banggue ñamoɗomo waɗe majji jeygue jalogal makko noon ko cabbi taw ko cabbi dendagal ɗi foof jeela ko cabbi baccirɗi guerte to banggue ñaamo hen naggue goto noon ene jeela alkulal a kono haɗani kadi kañum e hoore mum waɗi cabbi taw ko cabbi baccirɗi guerte omo waɗi erago noon faade dendagal kala julɗo kala pullo kala gaynako jiiɗo nayi ɗi yo tinno yo jokkodiri e oɗo numéro woni numéro makko 78 482 52 42 mbiɗen ko 78 482 52 42 ko Idrissa Diallo tawataɗo to sahada to e nder leydi Sénégal. Musique.com ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa
ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo balawale danwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗiɗi ciidi jiida ciirol omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi so tawi a ƴettiɗe hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafin yaltayma ha laaɓa. fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 19 rafi ne yaltayma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita ronkoɓe sowade e rewɓe daroraɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe kadi ronkuɓe resede wonduɓe gorko seydane walla gorko ladde. ceerno Djiby Sy ko laaɓdori ɗum alaɗo woni so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wakliti ha haɓɓa walla gonduɗo e janowo e barogal. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar so wannima listihar cikkata ko nder ɓerde ma hoɗi on namdi ma tan ko inde maɗa e inde nene maɗa o haalanma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy base makko ne tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Nektet sara jeere Nektet. ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to leydi Mali to Nioro ko miño ko tawate toon ne wiye Samba Sy. numéro mum ko 00 223 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy kañum numéro téléphone mum ko 42 ko 47. numéro ceerno Djiby Sy ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu mallaɗo wune musibitude malluɓe ɓe gandal hande. ceerno Djiby Sy en wiye dendagal kelineɓe mum kala garowo yo addor nokku mum to waɗiru safruji mum. ceerno Djiby Sy ko jawranɗe ɓen worɓe yawɓe yitade koye mumen walla jippiɓe leeso walla usraɓe goraku. omo andina yimɓe kadi o heeɓi leɗɗe kese pul omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku to neɗɗo bawɗa wonde. ceerno Djiby Sy komo Allah lumiri hande gandal mbadden dardo faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas naya lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui alkamisa hanki o e nder holkisonoɓe ɓe ko 150 neɗɗo tawa ko fiɗaɓe mboroso coronavirus ɓen noon ayyuna ko yimɓe ɗiɗo barke walla ko yimɓe jeeɗiɗo kay haydi ko neɗɗo goto babaɓe ko yimɓe jeegom butel mit ko neɗɗo goto roso ko neɗɗo goto atar ko yimɓe jeeɗiɗo chami ko yimɓe ɗiɗo mujiriye ko yimɓe jeegom tig zigza ko yimɓe ɗiɗo ngabu ko neɗɗo goto bira mujiri ko neɗɗo goto ifderika ko yimɓe tato zoyrat ko yimɓe ɗiɗo ak zouz ko yimɓe tato Nouadhibou ko 53 neɗɗo heddiɓe ɓe kala ko nder Nouakchott lamorgo leydi ndi e nder Nouakchott noon legal diksar heeɓi yimɓe jeeɗiɗo Tefrak Zeyna ko yimɓe 53 Teyyaret ko 19 neɗɗo Toujinina ko yimɓe jeegom Arafat ko 11 neɗɗo Riyad ko yimɓe joyo Dar Naïma ko neɗɗo goto e oɗo saaha joni noon ñalawma hande o leydi Mauritanie ko winditi e doggol corona ɓe jettima 23 ujunere fayi 23 ujunere ene fayi 150 e yimɓe jeetato e nder ɓen noon hen 20 ujunere 150 keptino cellal mumen hano hannirta ni patino galleji mumen 120 neɗɗo ɗum woni ko hawre ladiala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ahmedou Boula Imigini ko trésorier de l'Union nationale des producteurs de légumes woni koolaɗo kuuɓal fedde remoɓe ligimaji nder leydi Mauritanie o holliri noon wonde kay lappol palol dande maayo woni ko wiyete zone vallée e nder leydi Mauritanie tan e wawi jogade dendagal leydi ndi kala ko fati e légume
hano hanit ni taw kadi ko ligima moƴƴo ligima mo qualité o wi non hitande oɗo saha joni non ha tengte hitande hikkade non holirama tigi wonde tigi région Matam la falle Trarza région Matarza o nana darino dole mum ma ponno kay ɓe puɗɗima kadi ƴellidde wadde wa efraji mawɗi no fewi gam jidde ƴellidde to banggue fandu faggu banggue fannu kay remru ko fati e ligimaji e fannuji kala saabu holliri e oɗo saha joni dendagal jeehe taw ko jeehe tawateɗe to Rosa e Nouakchott kala e oɗo saha joni puɗɗima tigui hebde ligimaji hano hannirta ni tawa kadi ko ligimaji de qualité woni ligimaji moƴƴi ummoradi e nder falde Rosso ɗum noon o haalan ɗon tan o holliri noon ɓeɗon remoɓe taw ko remoɓe ligimaji ene jogui caɗele mawɗe no fewi ɗen caɗele noon guila kay ŋakkirede ko fate matériel demirɗo ha ko fate grillage uji kala wawde kay hurlude e guese mumen guila ko fate ponnoje ha ko fate awɗele taw ko awɗele woni sémence amélioré woni awɗele moƴƴe no fewi wondude kadi e moyen dole kadi taw ko dole ɓuɓnoje woni machine aji ɓuɓnoji saabu en liggemaji cohli tigui ko ɓuuɓal guila e chambre froiduji e gueɗe baɗe noon o holliri ɗe caɗele kala ɓe remoɓe leydi Mauritanie ha tengti remoɓe liggemaji ne jogui ɗen caɗele so tawi kay ballitama e on fannu eɗen mbawi tigui toppitade e remru ndu ha leydi Mauritanie natta jiggoyade liggemaji to dangue leyɗele taw ko leyɗele hoddiɓe ɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni hono no mbirɗen gardidi kabaruji men gendarmerie nationale mo leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima ɓe kolliri wonde ɓe teeɓima 49 sagarta ko ɗannotonoɓe ɗanne suudaru ɓen sagataɓe noon ɓe nanga koɓe goni nder camion goto ene waɗi worɓe e rewɓe kala ɓe nanga noon ko tolno ɓe nanga ko tolno palais des congrès to tigui gendarmerie tolni ɓe hollirama noon addiɓe rewoy toon ko yinnode tarade kay poste gendarmerie tawateɗo kay hakkude lawol faade Nouakchott ummade Nouakchott faade Nouadhibou ko on poste ɓe jiɗno wadde contour ɓe jiɗno taroyade ɗum ko ɗon tigui gendarme ɓe teeɓime e nder losgoji he noon gendarme ɓe teeɓima sagataɓe tato worɓe ɓen noon sagataɓe worɓe tato noon ɓen noon ko tumeɓe tigui wonde juuɗe mumen ene moddi ɗen ɗon ɗanne woni ko witeɓe les passeurs e oɗo saha joni noon gendarmerie o holliri tigui eɓe jiiɗo neɗɗo nayaɓa taw kañum woni cerveau woni tigui mawɗo fedde nde taw ko passeur nawowo yimɓe ɗanne suudaru eɓe jiiɗomo e oɗo saha joni ha kamɓe 49 nangaɓe noon kamɓe kala ɓe mbattama e juuɗe police leydi ɗi ko police o tigui toppitto alhaali mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie jiyan ha to Atar aljuma hanki o jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fati e nden ka e kisala hono hannena Wulsidi o waɗi supervisé cérémonie noon jaltugol promotion mbattawo capantati e jeeɗiɗi ɓiwol woni 37e promotion woni haral laboratoire capantati e jeeɗiɗi tawa ko officier tawa ko dadiɓe ɓe martaba officier ji ɓen noon ko wonnoɓe heblo mumen yaltuɓe heblo mumen heblaɓe heblo moƴƴo no fewi oɗon promotion noon o innira ɗum tigui innira ko lieutenant Mohamed Niang ene tawtora cérémonie o noon chef d'état major général des armées hono général de division hono Mohamed Bamba Maguette e Walid Ladrar hono biteɗo Haddadi Mpali Yattera e nder cérémonie noon hannena Wulsidi jagorgal kalfinaɗo ko fate nden ka ekkisal leydi ndi o holliri tigui wonde école militaire inter armée mo wuuro Atar ma watte académie wonta tigui académie inter armée o watta jangguinede hen enseignement taw ko enseignement général supérieur tawi koye fannu administration militaire foof noon ko yidde kay koye mbadi ka yidde hesɗitinde e garditinde e wadde ko wiyete modernisation et développement systéme de défense leydi ndi o holliri noon yidde fandare laamu ngu e oɗo saaha joni ko yo yidde laamu ngu noon e fandare mum kay e oɗo saaha joni ko yo leydi ndi wonna modèle taw ko modèle pionnier e nder e nder région e kala cérémonie o noon waɗi tigui ko ñawanno ko ñande aljuma ɓennuɗo o woni aljuma hanki o ko hoorejo leydi ndi noon hono Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum tigui tijjano toon sa hayti ɗum yaade noon e oɗo saaha joni ko teskede tigui kewgol oɗo mboroso biteɗo coronavirus anjemo yaade noon guila waɗede jabbugal e guiri garaji kay anje dabodiral jargol oɗo mboroso coronavirus ko ɗum haytinnoma ɗum saabi noon ko jagorgal kalfinaɗo ko fati en ɗen ka ekkisal woni hannena Wulsidi ko kañum ardi oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen RAC woni réseau d'administration de commandement ko catalla taw ko joyti catalla yoytiɓe e jagorgal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu ko catal halfinaɓe ko fati e ɓeɗgol toɓoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi walla mbiyan ɓe kolliri tigui aseta hande o wadde yoga e nokkuji taweteɗe e nder leydi Mauritanie heeɓi toɓoji mum e nder ha tenti noon e oɗo région biteɗo Hoddela Charqi to Hoddela Charqi noon wuuro witego Bassikonu heeɓi millimétre uji tati to wiyete Leñey Ba heeɓi 35 millimétre Bango ko millimétre uji nogas Awinat Raja heeɓi 20 millimétre
e mata lakhres hebi sappo jeetati millimetre e hela mbeyrini hebi sappo jeetati millimetre hasi etila hebi sappo joyi millimetre amrouza hebi capantati e joyi millilitre daril khayra hebi capande nayi millimetre adela baguru hebi ko capande nayi millimetre to wete azagra hebi ko capantati e joyi millimetre bedra salem hebi ko capande nayi millimetre to wete sivan an kanyum hebi ko 10 millimetre ha joni kabruji mena e demgal pulara seno mi mato leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal padena Macky Sall horejo leydi ndi onuldi seti timmudo yo ya yettino ya duwawuji makko e duwawuji leydi ndi kala faade kay e famille galle famille betenodo sokhna Awa Diop jaltudo aduna tawa kadi ko jaggal won mawngal wonno e landa PDS mennodo wonde ministre et député e kala e saha kay taw ko mennodo wonde kadi horejo fedde witende les femmes libérales e saha lamu Abdoulaye Wade c'était onon ardi dum ko ministre des collectivités territoriales du développement et de l'aménagement du territoire porte-parole du gouvernement hono Oumar Gueye omo yadi non e ministre d'état Samba Sy wondude omo yadi e ministre du travail bitedo Samba Sy wondude e ministre d'état Ismaïla Modior Fall wondude préfet département o e Souleymane Ndoye président du conseil départemental et professeur Gorgui Cissé wondude e maire de Yen e wondude kadi e wadbe taw ko ardibe diine ardibe aadaji to falde Rufisque Oumara Gueye non yettini tigi duwawuji worejo leydi ni yeso famille o kala o siftinibe kadi cehlagal mojjal gonnogal hakkunde Macky Sall e don bietnodo sokhna Awa Diop tawi kadi kambe dido kala kambe no kaado landa gota wiite ka landa libéral jabbibe to non jabbi ton délégation non ko maire mo Rufisque Ouest hono Aliouna Sara Awa Diop non hodiram Awa Diop non siftinde on o winna koto ba mule to wite jukkola ha joni kabruji men e demgal pular to leydi Sénégal ha joni Saydou Bakara Yang ko directeur général de la police mo leydi Sénégal o jabbima ballal paydingal no fewi taw ko matériel ummade e fedde witende Union européenne walliti kay la mo leydi Sénégal tawi ko matériel be do won den ka e kisala ballal ngal non ko ngal otoji jeetati de hinde 4x4 wondude otoji nayi goddi di hinde Berlin e sappoji di moto taw ko motoji tout terrain e ngal don ballal non ko ummore ngal e fedde Union européenne fay koy PAF woni tigi direction de la police de l'air et des frontières bele kay be mba beydude hattani ko fati en den kay kisal ha tenti kay e ben wadobe danne suudare e wadobe kala saha trafic aji yimbe bele mba tigi beydude den kay kisala e ngala matériel goddo kadi teskama hen dina matériel non fay koy frontière uji ko wayno posto to Karanga e posto Moroso wondude posto tawatedo to Tambacounda jaru balal ngal non ene gime ha 6 milliards 500 millions francs CFA to me namre bange euro ene hawra 10 millions taw ko khalisa ha joni kabruji men e demgal pular to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagordo leydi ndi kalfinado ko fate cellal ade kanko e gollidibe makko be mbadino be kewade kala subaka so huccidde besku ngu andin dumen kay bulletin de santé ko fate mboroso coronavirus to yarata ndara leydi he o leydi nyalawma hande o non e nder waktuji no gasi nay cakkitide ɗi ko ujunnaaje tati e temedere capande nayo en jeetato neddo kolkisa e ndara holkisa he non sappo ujunnaaje he nder holkisa he non hen temedde jeeɗiɗi e sappo ɗiɗo neddo tawama e jaati ko filaɓe mboroso coronavirus ɓetamata bongue pourcentage ene hollir tigi wonde 21,92% ko fiɗaɓe e nder ɓen noon temedere capanɗe jeetati ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o taw ko tumanoɓe ya taw daɓaka temedde joyya e capanɗe jeenayo e nayo heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto andaka to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e joyo testama tawama ko négatif woni mboroso yaltima en ha laaɓi kepti cellal men pati galleji men capanɗe joyo e jeegom tampi sanne ma ballite to banggue fofango tuggi hanki fay hande woni waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko yimɓe joyo kawrela dial taw ko mboroso coronavirus o yooɓi pittali men e oɗo saaha joni leydi Sénégal ene yaara capanɗe joyi e jeegom ujunere e temedde joyi capanɗe jeeɗiɗi e tato winditiɓe doggol he hen capanɗe nayyi e nayyi ujunere e temedde jeetati capanɗe jeetati e jeegom o keptino cellal men patino galleji men ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeenayo ɗum woni ko kawrela dial ñalawma hande o ne
dendagal hôpital uji leydi Sénégal kala ko antiri hen kayta ko wonduɓe e moroso coronavirus ɓe jettima ujunnaje 10 e temedde nayo e 17 neɗɗo ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara seno mimato leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena aljuma hanki o nogas tati morso hitande ujunnaje 2 sanga 11h be tawe ko oto fama woni forces armées malienne ko dadiɓe leydi Mali ko oto mabɓe tigui yaɓɓi pittola bombo tufanoɗo e dow lawol mabɓe pittuno yalti pittunoɗo pittola bombo tufanoɗo e dow lawol mabɓe oto werla o noon fetti fettande hulɓinide no feewi e dow lawol noon fettande hulɓinide no feewi waɗi barmuɓe joyo hay sinno hay goto wasani hen fittade mum waɗi barmuɓe joyo tana o noon waɗi tigui 40 kilométre hakkude mum e wuuro witego boni gañiɓe ɓe kala noon ko ɗon e ɗon laaɗe diwoje taw ko ɓeɗo witeɓe monisma woni laafaji mbulaji kañumen gaari ɗon paabade ɓe nawiɓe kamɓe kala gañiɓe kala ɗeɓe nawama to hôpital biteɗo soni hôpital biteɗo somindo dolo mo sévaré ma en garti oɗon kabaru noon so tawi kay en keeɓi ɗo ko ɓuuri labde ha joni kabaruji men e ɗemgal pular losgoji ha joni noon ene jokki ko fati kay e jinnoɗo yoɓade fittadu horejo leydi ndi horejo leydi Mali hono colonel Azimi Koita ñande julde taske ɓenuɗo won ñan talata nogas lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi nogas gonɗi nogas goo gonɗen nu tawa kadi koto juma mawka ka Bamako jinnoɗo yoɓade fittadu makko o noon nanggamen tawi juuɗe dadiɓe commissaire Sadio Tomado taw kañum woni mawɗo commissariat mo 3e arrondissement o holliri tigui wonde jinnoɗo yoɓade fittadu horejo leydi ndi woni colonel Azimi Koita jinnoɗo yoɓade fittadu makko o ɗo saaha joni tawama ko enseignant woni tigui ko jangguinowo oɗo ɗon tan noon haaɗi hokkani détail uji keddiɗi ɗi o holliri noon wonde neɗɗo ɗiɗaɓo tawa kadi ko tawnoɗo ne jogui pestule cikkanoɗo noon tumanoɗo kañum e hoore mum ko kamɓe gonni ko complice makko tawama on noon wona complice makko on jeeya tigui koye membre des forces spécial ko hen jeeya ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to Nara aljuma hanki o nogas tati lewru juillet nogas tati lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ko policier goto wara toon to Nara tawa kadi policier o ko gonnoɗo e service ko caggal noon juulal juma nde juma yalta juma noon juulal tusbar juma caggal nde ɓe jalti juma noon ko ɗon tigui gorko goto ɓorniɗo comci daneji talla ene waɗi waare mawde no fewi e sukundu jundu ko on tigui ari ha tolni policier o dufti laɓi makko ko ɗon o yiwi policier o ko ɗon e ɗon policier o wasi fittanu muɗum nde o waɗi policier o noon ko ɗon kadi o bifti pestele fetel policier o woni aynade piyande saaha o dogata mo ayno piyande guila kay yimɓe ndewde makko o naati e soyde ha e oɗo saaha joni noon andaka tigui holto woni andaka kadi holko waɗir ɗum ha joni ko nder leydi Mali keddoɗen jeeyan ha to wiyete Perzugue noon ko wuuro tawtengo e dow lawol tawtengo hakkude Sévaré e to wiyete Bandiagara aljuma hanki o nogas tati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi kañumen jani e maggo sanga 23h woni 11h jamma noon wuuro ngo noon tawtede wiɗen ko hakkude Sévaré e Bandiagara ko 1 kilométre hakkude maggo e to nokku hakkude makko 1 kilométre hakkude maggo e Sévaré wiɓeɓe noon koɓe hinde ruggiyankoɓe woni tigui aroɓe wujjude dabeje nayyi e baali e kala saaha nde ɓe jani e maggo noon ɓe nawi tigui jawdi nayi ɓe nawi jawdi ndi ɓe nawi nayyi e baali e kala e beyi kala ɓe jaadi hen hay neɗɗo goto mayani hen kono ɓe duppi koɗande kewɗe e paabi to guuro waɗanoɓe jaadi e dabeje woni nayyi mabɓe ɓe jaadi hen e oɗo saaha joni noon andaka tawa hol mabɓe teskama noon balɗe jande so weeti ko julde taske ndene wuuro witego Gundanka heeɓino guyka wakani ene teska noon e oɗo saaha joni leydi Mali ne ngakki no fewi nden ka e kisal saabu kala ñalawma ko warama kala ñalawma ko wuuro janama kala ñalawma ko otoji biftama ko policier ji mbarama walla tigui ko yani janguji mbaɗama e nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mali ha joni jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fati e cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi communiqué mabɓe mo tongode 5 ko fati e mboroso coronavirus on communiqué noon ko aljuma hanki o kikiɗe kirloɓe mbaɗi ɗum ɓe kolliri noon nder leydi Mali kala e nder leydi Mali kala hol kisno ko 1.6 neɗɗo e nder ɓen noon ko hen yimɓe joyo tawa ko fiɗaɓe mboroso coronavirus ɓen joyo noon hen goto koto Keñeba goto koto Mopti tato heddiɓe koto Bamako e nder ɓe cellano ɓe kadi 251 kepti cellal mumen hano hannirta ni pati galleji mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum ñalawma hanki o nogas hen nayo nana antiri hen goto en tampi sanne ma wallitede banggue fofango 54 wonduɓe coronavirus ko nder galleji mumen ko hen keɓata safruji mumen ɓe kolliri kadi leydi Mali ne jogui 120 neɗɗo joñaɗo ne paadi holkisu men tumaɓe yataw gondani e moroso coronavirus e ñalawma hande o noon doggol ko windete rafi corona e nder leydi Mali kala koɓe 14 ujunere ne fayi 250 yimɓe ɗiɗo hen 13 ujunere e
e temedere sappo e jeenayo kefti cellal mumen ha no hannirti temedde joyi capantaro ko ɗum woni ko kawrela diala ha joni kabaruji men e demgal pular sono mima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paaden ko toon kadi uddirten kabaruji men to Burkina Faso noon nden ka e kisal ene ngakkino feewi oɗo saaha joni e nder région ngaji taweteɗe e nder leydi he kala ko janguji e wargoji e pelle ceɓɓitiɗe mbaɗata e kala saaha e nder leydi he ɗum saabiɓe noon e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe dogui galleji men hewɓe dogui région ngaji men laatoyima tigui doga moltoyo e nder région ngaji waɗi ni dogɓe jalti leydi ndi ha laaɓi moltoyi to leyɗele takkiɗe leydi Burkina Faso hollirama noon e oɗo saaha joni ko fuɗɗi kay dogde e jalti leydi mumen moltoyat tigui leyɗele caggal leydi taw ko leyɗele takkiɗe Burkina Faso ɓe qiime ha capantere jeetati ujunere neɗɗo jalti leyɗele mumen e oɗo saaha joni tawa kadi e oɗo saaha joni hollirama tigui e oɗo saaha joni tugui kay ko fuɗɗi dogde leyɗele mumen guure mumen e galleji mumen e région ngaji men taw ko moltoyiɓe e nder leydi he e oɗo saaha joni woni ko wiyete doga moltoyo woni de déplacé e nder leydi he kala ɓe jettima 1,3 million woni million e temettere ujunere neɗɗo ko fuɗɗi dogde oɗo saaha joni enen logoppi galleji men e région ngaji men en laatoyi oɗo saaha joni doga moltoyo e nder leydi Burkina Faso hollirama noon e nder hitande 2021 nde tan nde gonɗen e feccere mum e oɗo saaha joni ko temedde ɗiɗi e capantaro e jeeɗiɗi ujunere neɗɗo woni ko fuɗɗi dogde e nder galleji men e région ngaji men e laatoyi doga moltoyo bonɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe e janguji baɗoji e kala saaha hollirde kay e oɗo saaha joni nden ka e kisal ngakkino feewi e nder leyɗele Sahel ko wayno leydi Burkina Faso leydi Mali leydi Niger kala ko caɗele mawɗe tawte toon e oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal Pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men Saydou Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on.